Si tawi on mara ɓiɓɓe dey. Fa in kana lakum waladun, si tawi non yo mari ɓiɓɓe, falahunna thumunu, haray ɓe mari jeetaɓal, mimma taraktum, ko accirɗon kon ɓaawo e jawdi. Kono min ba'di wasiyatin tusuna biha aw daynin. Ko ɓaawo wasiye ko wasiyiɗon kon ittama, e ñamale ko ñawluɗon kon ittama. Ɗum ɗo holli wonde humugol dewgal hakkunde gorko e debbo, no sharia on wiiri non, waɗa e sabu ha mo ɓeerona oya. Attiɗo mayde o, o yaronay mo. Fama dama aqdu zawjiyati bagiyan, inde resonirgol ngol no lutti, fal irsu bagin, hare rondirgol ngol no lutti. Ma lam yakun hunaka mani'un, ɗo nde heɓaki ɗon haɗo hun, min mawani'il irsi, immorde haɗoji dondi ɗin, ɗi annduɗen ɗin, jelu. Haɗoji dondi ɗin ko jelu. E, ko tato andi salasa on, wahid, isnaini, salasa, arba, khamsa, sitta, saba. Fanɗi de. Andi ko wiyete ko haɗata dondi, ko tawa sabu fiya heɓu, sabu on woodi. On tigi wubboya argol ka jawdi sendeteɗon, o tawa barrage no woodi. Kon ka bafa ngal awron ka, ɓe salo udditude. Ɗin waɗoji ɗum ha on tigi ronka heɓude fes, ɓaawo le sabu on timmi, ko ɗi tati. Wa yamna'u shakhsa min al-mirasi wahidatun min ilalin thalathi. Riɓɓun wa qatlun wa ikhtilafu dini. Riɓɓun wa qatlun wa ikhtilafu dini. Si tawi goɗɗum e ɗum ɗo alaali, araali, ko sakko jombindirɓe ɓen ɗiɗo, goɗɗo e maɓɓe maayi, sakko wurɗo on fiwota o ronu, hare o ronay. Madama finde dewgal ngal no lutti. Wa idha hulla aqdu zawjiyati bi talaqi hallan kamilan. Si tawi non firtama kaɓɓol dewgal ngal, firtirama cergal, firtugol timmugol fes firtama ngeɓorti few, wa huwa ma yusamma bi talaqil ba'ini, ko ɗum wiyete cergal taƴungal, fa innahu yantafi l irsu, ɗo haray rondirgol ngol haray riwike, haray rondugol ala hande kadi. Ɓay ko ngol ɓoggol ɗon wanno sabu yoɓe rondiri. Si ngol ɗon huntama, haray rondirgol ala. Li annahu idha udima sababu, udima al musabbabu. Sabu na as sabab yalzam min wujudihi al wujudu, wa yalzam min adami al adamu li dhatihi. Si sabu on woodama, musabbabu on heɓoto. Si sabu on ala, musabbabu heɓatako. Illa annaha qad takunu hunaka mulabasatun, si wona tun no wawi harno ton jilɓi jalɓure, mulabasat. Ko jilli, ko jilɓi. Hawla talaqi, telen ngal cergal. Nde accitande ɗo, no wawi hara piiji no nder ton jilɓuɗi. Taj'aluhu, waɗay on tumati ngal cergal ɗo, la yamna'ul irsa, ngal haɗata dondi ɗi. Kama annahu idha lam yuhalla aqdu nikahi bit talaqi hallan kamila. Wano woni noon si tawi finde dewgal ngal firtaka, firtira cergal firtugol timmugol, fa inna tawarusa, andu rondigol ngol bayna zawjayn, hakkunde jommidirɓe ɗiɗo, la yantafi, riwondirta, haray no woodi. Ma damat fil iddati, fannin debbo on no ka edda. Wa huwa ma yusamma bit talaqi raji'i, ko ɗum wiyete cergal artirgol, man cergal ngal tawata gorko on no wawi artirde ɓeyngu mum, fannin edda on timmaali. Si tawi debbo on no eddini, e on edda ɗon, gorko o maayi, debbo ronay. Si ko debbo on maayi ka nder edda ɗon, gorko o ronay mo. Ɓay ɗo, ɓoggol dewgal ngal huntama kono na feyi. Lanni fesi wo si edda on timmi. Ma hara ko accitande tammere. Wa lihada ya'qidul fuqaha'u, ko sabu ɗum ɗo ɓe karamakoɓe fiqhu, ɓe fiɓay baban dambugal, ɓe uddite dambugal, yusammuna, ɓe inna ngal ɗo dambugal, baba mirasil mutallaqati, dambugal ndondi accitaɗo. Al mutallaqatu ijmalan thalathatu anwa'i. Sonnaɓe accitaɓe ɓen ka global ko ɓe noneji tati. An-naw'ul awwalu, noone arano on, al-mutallaqatu raj'iyatu, ko sonnaajo accitaaɗo tawa no himo e nder edda, tawa no dagani gorko makko on ka o artira mo e nder edda on. Sawa'un hasala talaquha fi hali sihhati al-mutalliqi aw maradihi. Foti non ngal cergal ɗon ko fewndo ka accituɗo mo on selli ɗum waɗi, ka hari himo nawni so acciti. Foti gorko accituɗo on no selli ken so acciti o sonnaajo makko, accitande aranere ma ɗimmere tawa sonnaajo on e nder edda. Ma o nawnu, o acciti mo e nder nawnaare. Accitande aranere ma ɗimmere tawa debbo no nder edda, o ɗo ko wiyetee al-mutallaqatu ar-raj'iyatu. En faami ɗon ne? Athani noon ɗimmo on, al-mutallaqatul ba'inu, ko accitaaɗo taƴuɗo. Allati hasala talaquha fi hali sihhati al-mutalliqi, mo tawata cergal mum ngal ko waɗi ko fewndo ka accutuɗo on selli. Talaqul ba'in, no woodi al baynuna sughra wal baynuna kubra ka. Baynuna sughra. Ma huwa al baynuna, ma hiya al baynuna sughra? Hara mo? Mara ruttorde? Ko on sendi on non e arano on ɗa? Mutalaqatu raj'iyya. Naam. Al mubayin, baynuna sughra. Hi, wano honno? Hara o jombitamo e alhaali goo. Donc, baynuna sughra. Baynuna kubra non. Aduna. Wakkilike seeɗa, kono wopiti seeɗa. Al baynuna sughra. So accitimo, accitande aranere ma ɗimmere, woni haa e daw timmi. Mumtaz. So accitimo aranere ma ɗimmere, o jooɗike haa e daw timmi, haray woni baynuna sughra. Bi maana baynuna sughra, himo waawi humitande mo dewgal, hara na be wi'e goɗɗo goo be jomba mo taw. Ɗon ko goo, ɗimmum ɗum. Baynuna sughra, jogi kadi mbaadi wondi goo. Naam. Tawa? Mumtaz, mumtaz. Si on tigi jombii mo, o wattaali mo e suudu, o accitii mo ɗon accitande wootere, ko baynuna sughra. O accitay mo tun. Si yetti sojo no faala yo addu haɓɓere goro ɗon e ɗon. O wi'a mi acciti, o wi'a mi nangi. Ɓay ɗon so accitii mo, hay si o wi'a sonnaajo makko on, o wattaali mo taw suudu dey, ɓe weddodaali. He, mi accitii mo nani. He, mi niisiti. So o niisiti ɗon ko bee dewgal humitee koy. Ko bee dewgal humitee. Ɗum ko baynuna sughra. Kono wiyata ko bee goɗɗo goo jomba mo. Haa lutti alhaali gooto. Taw ko hombo? Liɓanta e mawɓe mban non. Mumtaz. Ayna al-mutakallim? Mumtaz. Idha kana at-talaqu ala iwadin. Si tawi hay si ko accitande aranere. Si tawi sonnaajo on ɓoori, o wi ihin ɗum ɗo accitaami. O inni awa addu ɗo mi accitiima. Nden accitande ɗon, o waawata mo artirde e nder edda on. Fow hannde kadi ko si tawi debbo on newni dewgal humite hakkunde maɓɓe. Ɓay so en wi jooni mo waawi artirde mo, haray haa jooni ko debbo on faalnoo kon heɓaaki. Ko debbo on ko faalaa ko sortaade juuɗe makko. Ko ɗum so o yoɓi, coggu yo sorto juuɗe makko. Si tawi noon o yoɓay kadi haa jooni o waawataa sortaade juuɗe makko, hara nafaali. Ko ɗum wiyetee albaynuna sughra. Albaynuna al kubra ko si tawi timmi tati. Si tawi woni accitalle tati, baynuna kubra ko bee goɗɗo goo jomboya mo, watta mo e suudu, imma maaya acca mo, maa ɗum accita mo haranaa ko haldanaa kadi. Ko ɗum wiyetee baynunal kubra. Amma ɗa wiigol o harmi pooma, wano li'aan, ɗum ɗon wiyata ko ɗum ɗon ko lanni few, ko tahrimul mu'abbad. Si tawi on tigi huɗondiri e ɓeyngu muɗum, haray on ɗon ɓe jommindirta aduna. On no wiyata ko baynuna, on non khalas, ko tahrim. Aywa, o wi, "Al-mutallaqatu al-ba'inu allati hasala talaquha fi hali maradi mawtil mutalliqi." Ko oɗo, as-salisatu, ko woni tammo on, ko al-mutallaqatul ba'in. Fahin ko oɗo accitaɗo accitande taƴunde. Kono kanko ko fewnde honde o accita, ko tawi moodi makko no nawni nawnaare tanƴinaande o ndikkata. O accitamo noon fewno ɗum. Andi oɗa, o accitumo accitande baynuna imma sugra wal kubra. Sugra awil kubra. Kono o accitamo tawi mo selli ken fuy waɗama, kanko gorko o. Tammun ɗum ɗo, ko accita, ko noone gooto goy. Kono ɗa himo nawni haa ronki, o accitamo ɗon noon. Baynuna, al baynuna, imma al kubra awi sugra. O wi, "Fal mutallaqatu raj'iyatu tarisu bil ijma." O e arano, accitaaɗo. Tawa joom, moodi makko no waawi mo artire nder edda on. Edda on timmaali, o ɗo ronay, "Idha mata al mutalliqu", so tawi accituɗo on maayi. "Wa hiya fil idda", tawa himo nder edda on kanko debbo. "Li annaha zawjatun laha ma li zawjati ma damat fil idda." Sabu o ɗo sonnaajo fi kala mo accita, ko eddiniɗo, kono ko sonnaajo. Himo jogi haqqe ko sonnaaɓe accitaka ɓe mari kon fof fannin edda on timmaali. A acciti ɓeyngu ma nde wootere, on tigi de na enen ɗo fof. Subhanallah. On tigi acciti ɓeyngu muɗum gootal. Ɓeyngu makko yi'i farilla nde wootere, mo habbi laawi ɗiɗi. Gorko on waalike ma yiɗon. Sonnaajo ronay. O iway noon e eddinagol, eddinorgol e ƴiiƴan ma laaɓa e balɗe 10. En aroya ɗum yeeso, inchallah. Kono o ronay. Ɓay dépense fewndo ka o eddini ɗon, dépense on no fawi moodi makko. Ñawndugol mo no fawi moodi makko, holtingol mo no fawi moodi makko, hoɗingol mo no fawi moodi makko. Ko gonti ɓeyngu. "Wal mutallaqatul ba'inu fi hali sihhati la tarisu bil ijma." Sonnaajo accitaaɗo accitugol taƴungol fes, tawa moodi makko fewndo ko accitata mo selli ken. Oɗo si moodi makko maayi, o ronata few. "Linqita'i silati zawjiyya", sabu taƴugol ɓoggol jokkorgal resondirgol ngol hakkunde maɓɓe. "Min gayri tuhmatin", tawi le o tuumaaka kanko gorko on, talhaqu az-zawja fi dhalika. Tuumumuye ala hewtowo gorko on fi ɗum ɗo wiyataake, "He, ndaara ko accitiri o." Ha. Ala sewa accitimo mo selli. Accitugol fes tammal. Alhamdulillah. Ma o jombimo. Hay ɓe wondaali nder suudu. O accitimo ɗon, himo selli ken, kanko gorko on. O wiyete ko hono o accitiri mo? Wallahi menen men annda. A haɗum no ngalɗi ni, e? Haden accita tun goɗɗo mo woña o hibba. O tuumaka ɗo e hunde. Amma si tawi joni o nawni ha taƴinama joni o maayay woni. O taƴanike hoore makko, inna wa, "Kaari, nene kaari, on ɗo mi accitimo fes, accitimo." Imene, "He, a andi o ko ngaygu ko añinoma ko, o faala ka e ronamo. Ko ɗum o accitiri mo. Ko ɗum on tuhuma, talhaqahu tuhuma." Yimɓe analyse ɓe na, o ara ha fewndo, o accitamo fewndo ɗo. O faala ka e rona. E ngaygu. Ɗum ɗo, yo amalu ala naqidi qasdihi. Ɗo ko contraire ko faala kon ko ɗum watte. O faalno ka o rona. No gasa ko ɗum o accitiri mo. Inna ala ragmi anfika. Welma mettuma o ronay. O wi, "Wa kadha idha hasala hadha at-talaqu fi maradi az-zawji ghayri al-makhufi." Ko noon kadi si o accitimo, tawa ko nawnaare kono tanginaka o maaya e mayre. Si tawi ko nawna, o accitimo mo selli ken, o accitimo tati, tammal. Oɗo debbo ronata. Woni himo edda, woni gorko maayi tawi debbo no edda, woni debbo on, woni edda o lanni. Lanni hakkunde maɓɓe. So accitumo tammal, tawa himo nawni kanko gorko on. Kono na nawnaare tanginande o lutta e muɗum. Nawna on tun, nawna durma, pali hoy seeɗa, tifoyde. O accitamo. Tun nawnaare nde ɗum aggrave o, ɓaawo ɗum, o maaya. Ɗo debbo ronata few. Wal mutallaqatul ba'inu fi maradi zawjil makhufi. Sonnaajo accitaaɗo, accitande taƴunde fes e nawnaare nde tawata moodi makko no nawni, nawnaare hulɓinaande taw luttu e muɗum, huɗanta luttu e muɗum. Wa huwa ghayru muttahamin bi qasdi hirmaniha min al mirasi, tawi o tuumaaka faandagol ɗalgol mo ndondi ndin, la tarisu aydan, on ɗon kadi ronata. E misal, gorko no nawni nawnaare, taƴinaama, o hisata nde nawnaare ɗo few, o kondanaama. Ɓeyngu makko waɗama ɗum ko metti. Pargalal no yaha ka muɗum. Min mi dankata ko nawɗo, mi dankata ko no ɗum wayna. Mi waɗi on seede, mi acciti o nani. Ɗo o tuumaaka. Tuumaaka wonde ko o accitiri mo, ko fii ɗalugol mo ndondi ndin. Ko metteede ko ya waɗi kon tawi mo foddi acciteede, ko ɗum o accitiri mo. Ɗo kadi, o ɗo kadi ronata few. En heɓi njelo. Raji'iyya, yani accitaaɗo accitande wootere no e nder edda on. Accitaaɗo accitande taƴunde fes, kono tawi moodi makko no selli huunde mustaaɗo. Accitaaɗo accitande taƴunde few, tawi moodi makko no nawni nawnaare nde taƴinaaka, o ndikkay. Kono o faandaaki ɗalgol mo ndondi ndin, ko woni ko jikku on tawi o ɗo mo foddi accutugol. Oɗo ɓeeɗo tato no ronata. Nayaɓo on, wal mutallaqatu al ba'inu fi maradi al mawti al makhufi idha kana zawju muttahaman fihi bi qasdi hirmani zawjati min al mirasi, fa innaha tarisu fil iddati wa ba'daha ma lam tatazawwaj aw tartadda. Sonnaajo accitaaɗo accitande taƴugol few, kono tawa moodi makko no nawni nawnaare mbaru, nawnaare hulanta o luttu e muɗum, ko e nder ɗum o acciti mo. Tawi nde gorko on no tuumira wonde ko o faandi accitugol mo ngol fewndo ɗon, ko ɗalgol mo ndondi ndin, o ɗo o ronay, o ronay moodi makko, woni moodi makko maayi hari mo e nder edda on, woni edda on lannu si moodi makko maayi, fannin o njomboyaali goɗɗo. Debbo on njombi, Arabu ɓen ko non wowlirta, ɓe na o njombi. Maana fannin goɗɗo goo njombaali mo. Si tawi noon ko ɓaawo goɗɗo goo njombi mo noon moodi makko accitanooɗo mo on, fii wota o ronu mo ko ɗon o maayi, ɗo o ronata goy. Ko heɓi moodi. Jokko kifo non ɗon. Aw tartadda ma o yalta diina. Bi maana si tawi o moodi makko accitii mo, ɓaayi tanƴinike o luttay e nawnaare nden, fii wota o yaronu, woni ɗon o eddinike edda on timmi, wonoyi ɗon haa o yalti diina, o naati chrétien yaagal. Tun moodi makko o ya maayi, accitunooɗo mo, ɗo o ronata. Maani ari. Kono si o woni ɗon duuɓi 5, o yano nawni no yiri googa. Maayaali haa jooni fayda wuura maaya. O accitina mo, o yayino kama o muɗum, woni duuɓi 5. Tunane o maayi ga. Kanko gorko on, o lutti e nawnaare nde. Debbo o ronay, ɓay ɗum fof o njombaaka. Amma si tawi o njombaama, jooni ara yo moodi makko ton. Konngol goo inni, hay si o njombaama ton, o ronay. Ɓay moodi makko ko ɗum faalano, ko fii wota o ronu, na en jaɓan mo ɗum. Kono la Allah ngol konngol ɗo, ko konngol hakkundewol, wiigo fannin o njombaali, amma fannin o njomboyaaka. Si moodi makko maayi e nden nawnaare ɗon, o ronay, ɗon no nani. Amma so njombaama, jooni alhamdulillah, heɓi ko danko mo. والدليل على توريث المطلقة ثلاثا بائنا يتهم فيه الزوج. Dalil tindinɗo wonde o accitaaɗo ɗo, accitande taƴunde, wonde o ronay, si tawi moodi makko no tuumira faale ɗalgol mo e ndondi ndin, ko tindinta ɗum, أن عثمان رضي الله عنه قضى بتوريث زوجة عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه. Wo dalil mum, Usman ibn Affan, ko o lonti Abdurrahman ibn Auf, o accitino sonnaajo makko on e nawnaare, ɓay o nawni mbaru, o acciti sonnaajo makko on ɗon. فقد طلقها في مرض موته فبتها. Tawi Abdurrahman ibn Auf acciti sonnaajo makko e nden nawnaare nde o maayi e muɗum, o taƴi kadi cergal ngal fes hakkunde maɓɓe. Acciti mo tati. Usmaanu inni, "He, o ko accitiri o sonnaajo o ko fii ɓay mo mari jawdi. O yiɗa sonnaajo on ko fii ta sonnaajo ronu. Ɗum noon he sonnaajo ronay. Sonnaajo on o ronay." Ɗo no yeddondira moƴƴi noon, moƴƴi noon, moƴƴi noon, moƴƴi noon. Ɓurɓe ɗuuɗde ɓen e sahaabaaɓe ɓen, ɓe yaari wonde o ronota. Sonnaajo, si moodi makko accitii mo e nawnaare nde o tanƴini o lutta e muɗum, hay si o anni ɗalgol oya ndondi ndin, oya heɓata ɓay toon o accitii mo lanni. Halas. Ko wiyeteno dewgal kon lanni hakkunde maɓɓe. Ko honɗum kadi? O accitii mo tati. Ko fii honɗum hannde kadi wi jooni a, min tanƴinno, halas lanni. Ɓe wi ɗo Usmaan, ɓe jaabi ɗum ɗo, ɓen wowluɓe ɗum wonde debbo ronata few so accitaama tati. Tawi moodi makko no nawnaare tanƴinaaka o ndikka. E moodi makko lutti e nden nawnaare ɗon, o ronata. Ɓe wi ɗo Usmaan ɗo ko waɗi ɗo ko no gasa, no gasa. Ko wirno o sonnaajo ronay, hara sonnaajo on e moodi mum no woodi ko ɓe siɗɗiri toon, tawa ko ngon senngo toon o roniri mo, na wigol ko fii jombere nden. No hara ko ɓiɗɗo bappa makko non. Hara ko gasa ɗo ronde. No waawi hara maana no woodi toon liaison wonɗo hakkunde maɓɓe mo o ronirta, hara na sabu ƴettere nden. Ɓe jaabi ɗum ɗo. Allah ko ɗum ɗon ɓuri hawrinde sawaaba goy. O wi, "Washtahara hadha al-qada'u bayna sahabati wa lam yunkar." Won nde ñaawore ɗon ko Usmaani ñaawi ɗo kon e o sonnaajo Abdurrahman ibn Auf, ɗum lolli saakitike, anndike hakkunde sahaaba ɓen, wo gooto innaali ɗum ɗo ko munkar, wiyaali ɗum ɗo moƴƴa. Ma qa'idati saddi adh-dhara'i, wondude kadi e qa'ida goɗɗo goo uddugol laawi boneeji ɗin. Li anna hadha al-mutalliqa, sabu o ɗo accituɗo, qasada, o faandike qasdan faandaare fasidan bonde fil mirasi ka ndondi. Fa umila, o gollidira bi naqidi qasdihi, ko luutondiri e faandaare makko nden. Wa hadha al-ma'na, o ɗo ma'na, la yanhasiru, o surataako tun fi zamani al-iddati, e nder edda on, hatta yuqsara at-tawrithu, haa raɓɓinɗinne ronindingol ngol ala zamani al-iddati, e zamanu edda on tun. Wallahu a'lam. Ma'ana mum, o wi, koyte saddu dhari'a, oɗon jeya e tugaale ma e qa'idaaji ka Imam Maliki tuuginori moƴƴi ɗon, koyte saddu dhari'a. Ko laawol ngol tanƴina hii, ɗum ɗo ka fuɗɗoode no moƴƴi, kono mo jokkiiɗo o yaltoya e ko boni, innen a udden gila ga. Hombo addante e misal e muɗum, saddu dhari'a? Naam. Naam, no jeyaa e Imam Malik kanko ƴetti saddu dhari'a, wano jooni tokkindirgol jeegooje ɗen ka juldaandu, fuɗɗoode bimbi julde. O wi, ko goonga no dagii kono haɗen. Fii ta ɓe anndaa ɓen, ɓe ƴettuɗen no kadi ɓe watta e suuma, ɓen jooni suuma e ko 36. Ta ɓe wattu ko wonaa farilla, ɓe bakkidira e farilla. Kono ɗon o saddu dhari'a ɗon, ɗon ƴettaaka koy. Hii, honɗum kadi? Naam. Si aaden e jiwo, ɓe njaatondiri, ɓe non hara ɓe faala jombugol. Voilà, jooni mo jombugol mo njaati. Ɗon kadi no harmi, sabu uddugol laawi ɗin, ɓay si ɗum non udditaama, yette so ɓen haray, machallah, kala jomboowo, ko tawa ɓe haarondiri tew, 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 mo ɓe anndi embere oya si ɓe jombindira. Piiji buy no woodi, ko ɓeyta ko sadda li dhari'a, sabu uddugol laawi, tanƴina si ɗum ɗo accitaama tun, fii kala ka fuɗɗooɗo no dagii, kono yaltinoyee toon ko kaani, ko harmi. Piiji buy e riba, ko ɗum taƴana, innata ɗum ɗo waɗe, puisque si ɗum waɗaama, ko yaltoto ka sakkitoode ko riba. Naam. O wi ɗum ɗo noon, wo ɓay tigi on ko o faandi ko faandaare bonde. Si tawi joni ɗum ɗo toŋaaka, hande kadi kala añuɗo ɓeyngu muɗum. Si innama joni, si tawi neɗɗo acciti ɓeyngu muɗum, ka nawnare nde o tangini o lutta e muɗum, o accitimo ɗon tati, wonde debbo o ronata, ɗum waɗay kala añuɗo debbo. Himo andi joni, kanko gorko mo andi no wodi ko rone. O faalaka le debbo on hay rona mo. Yaay so nawni ha o tangini ko o hisata ɗum, o ina, "Awa, kaari mi accitimo tati, mi waɗi on seede." Hare laawol bone udditike. "Inna nafsa la ammaratum bi su'i." Wonkiji goo yamiray ko boni. Idan ɗum ɗon udden ɗum ɗon few innen he. Awa do hay sa accitoyimo go yani o ronay. Si anti no andi hay so accitimo ronay, o accitatamo ka. "Wa yatawarasu zawjani bi aqdi nikahi idha mata ahaduhuma qabla dukhuli wal khalwati." Gooto e resondirɓe ɓen ɗiɗo, ɓe ronindiray si tawi finde dewgal ngal selli hakkunde maɓɓe, si goɗɗo e maɓɓe maayi, acci oya. Hay si noon ko ado ɓe yiidugol e daɗɗudi, ado ɓe weddudugol, kamɓe tun ɓe wona nder suudu. Oya no Amérique, gorko no Amérique, jeewo on no Fuuta. Dewgal humama hakkunde maɓɓe. Gorko on maayi Amérique toon, tawi no acci ko fanɗi o 100 000 $. Ɗi feccete pecce jeetati, tawi gorko on ala jawdi, ɗum ala ɓiɗɗo. Ɗi feccete pecce nayi. Sonnaajo ƴetta ɗon feccere. Ɓe yiidaali koy, sina ka Facebook. O gasa. Ko noon si tawi ko sonnaajo on maayi ga, moodi makko kañum kadi ƴettay feccere jawdi makko ndin, ɓay hari o mara ɓiɗɗo. So tawi o mari ɓiɗɗo, ƴettana e ɓanngal. Li umumi al ayati, sabu hundugol o aya ɗo, al karima, wa hiya qawluhu ta'ala, "Wa lakum nisfu ma taraka azwajukum", en jangino aya on to. Ila qawlihi, "Wa lahunna rubu mimma taraktum." Al aya. Li anna alaqata zawjiyya, sabu jogondiral e jommidigol ngol, alaqatun wasiqatun wa sharifatun, ko relation holniɗo, relation wonduɗo e teddungal. Yatarattabu alayha ahkamun, no aggo e ɗum ñawoje. Wa tubna alayha masalih azima, no mahe e hoore nden finde ɗon naforeji mawɗi. Fa ja'ala Allahu li kulli minhuma nasiban min mali al-akhar, Allah waɗani goɗɗo e maɓɓe kala geɓal e jawdi oya. Idha mata, si on tigi maayi. Kama ja'ala li aqribaihi, wano on Allah waɗirani ɓattondiraɓe neɗɗo on so maayi geɓal e jawdi makko ndin. Wa hadha mimma yu'akkidu ala zawjayn, ɗum ɗon jeeya e ko tentinanta jommidirɓe ɗiɗo, an yanzura, nde ndaarata, kullu minhuma, goto kala e maɓɓe, ilal akhari, o ndaara oya, nadrata ihtiramin, ndarɗe teddingol, wa tawqirin, fayin e hormorgol e mawningol. Ɗum ɗo holli wonde l'islam waɗi sonnaajo mo a jeyda e muɗum hay nokku, sinaka baba Adama. Wonde si dewgal humama hakkunde moɗon, haray goto kala no mari haqqe e jawdi oya ni si oya maayi. Holli wonde nde finde ɗo no mawni, nde no teddi, no haani mo be maɓɓe teddina oya, ndaarira oya ndarɗe teddungal, ndarɗe hormorgol. O wi, "Wa hadhihi fi ahkami al-islami, wa hadhihi fi ahkami al-islami kulliha." Ɗum ɗo ko e ñaawji Islamu ɗen ɗe fop majje, khayrun wa barakatun. Hadha fi ahkami al-islami. Ɗum ɗo ko ñaawji Islamu ɗen. Kulluha khayrun wa baraka. Ɗon aray, ɗo wana mubtada khabar. Ɗe fop majje, ko ɗe moƴƴere, ko ɗe barki. Nas'alullaha an yuthabbitana alayhi wa an yumitana alayhi. Torki Allah yo Allah tabitin e hoore l'islam on, o ƴettan kadi hoore l'islam on. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam. Wosi tawi, wano imamu ni, ara ko imamujo. O julni jama on tawi, o andi toye noon o lootaki longal. Joni si haray julde makko nden no selli ma ɓaawo ɓaawo. Andi, ko andi tere ɓe sakiti, kare ɓe sakitaki. Naam. Ko andi tere ɓe saakitike ka ɓe saakitay kan ɓaawo ɓaawo ɓen. Ko annditi ɗum, o annditi ɗum, hari ɓe saaki, hari mo juulno, hari mo juulude. Ko nder ko juulata kon. Ani ɓeeɗo lanndi wo almaami no julnude yimɓe. O annditi e nder julde nden wonde o lootaaki lonngal. Te lonngal no fawinoo mo. Ka o annditi ɗum non ko ɗon o foti e pooɗude goɗɗo o ɓanna, kanko o sorta, o sorto fes. Dagaaki ka o juula, himo wondi e janaaba, o lootaaki janaaba on. Ɓay, Laamɗo maaki, "La yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda." Allah jaɓataa julde goɗɗo e meɗen si on tigi tayraama haa o salligo. Nokku o maaki, "La yaqbalu Allahu salata bi ghayri tahur." Allah jaɓataa julde ko aldaa e laaɓal. Jooni non ko imma o yalta, o ɓanna goɗɗo, kanko o continue. Maa ɗum hay so o taƴi tun julde nden kanko o yaha. O ina timminane hoore mon ton. Si o continue ɗon haa o gayni juulude, o wowlaali, o hersi yahugol. Ɓe anndaali, ɓe saakitike, kamɓe julde maɓɓe no selli, julde makko nden ko bonde. Hara no farli mo yo looto haa o gayna, o salligo on tuma to fillito julde nden. Khalas.